weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni toon e saare bonji dirma kanappe gambi kanappe koto saare malal boba tumbun jameri tumbun sukka kolondin kolinkan saare mudu saare bouré saare wuro barinaɓe saare wuro ndugel sinthiou alaji saare kiidi duta basi kon takkusan juula ha toon e dane taaleɓe ko ha toon to yare hen gari yettinde kabaruji meɗen coftal ɓalli e ɗemgal pular gardidi kabaruji he noon ma en kaale transfert feerji baɗɗi toon to championnat mo leydi Espagne ta ɓurɗen jofo ko hakkude Real Madrid e Barcelona. Bisimilla monuti goɗɗe joni joni jañoɗen. Jam ñalli e moɗon, heɗen goni e mawde balɗe sappo lewru meɗen juko hitande ujunnaje 2017 no mbiɗen ni gardidi kabaruji ɗi kalten koye transfert ta ko joueraji baɗɗaɗi transfert toon to liga espagnol woni championnat espagnol de football walla mbiyen liga football professionnel en paami kay puɗɗorten ko toon to Real Madrid noon puɗɗorten ko oɗo biteɗo Zinedine Zidane noon woni no keblomo Real Madrid en paami kay woni toon ko wite session ji tati walla mbiyen campagne ji tati Real Madrid ko ɗum tigui Zinedine Zidane waɗi toon to campu mo Real Madrid ta ko entraîneur mo Real Madrid e ko siftinde tan Zinedine Zidane heeɓi e yara duuɓi 46 Zinedine Zidane noon wonino ko international français feerino wonande pettowo mo Real Madrid en paami kay Zinedine Zidane accuno fettude e Real Madrid ko hitande ujunnaje 2 kono noon e hitande hikka nde en paami Real Madrid heeɓi Ligue des champions muɗum tataɓo en paami kay ta ko deggodir ɗiɗi fof ko e dow oɗo biteɗo ballal ɗo biteɗo Zinedine Zidane noon ɓayyini démission muɗum ko balɗe capantati e 1 lewru mai hitande nde gonɗen nde ko ɗon tigui Real Madrid puɗɗi yidde tigui caɗele ko fati e banggue transfert walla fati e banggue e plantija mumen en paami kay nde Zinedine Zidane ɓayyini démission muɗum he yesso o biteɗo Florentino Pérez Real Madrid heeɓi e joɗima dumunna juɗɗo hori e heɓani ko wite entraîneur caggal kam eɗen gandi e ɓe ɗaɓɓi e entraîneur ji kewɗi kono noon ɓe keɓano e fartange wawde addude ɓe en gokki yeru han ko wayno oɗo kippumo Tottenham eko wayno gonɗo toon to Juventus de Turin eko nandi hen e kono noon oɗo saaha ko biteɗo Julen Lopetegui en paami kay ko kañum tigui ɗowata kippumo Real Madrid. Julen Lopetegui noon wonino international espagnol kadi wonino pettowo mo Real Madrid. Julen Lopetegui noon en paami kay e nde arino e Real Madrid ko e balɗe e hitande 1985 o suyino toon to Real Madrid Castilla o ɓe luɓino ɗum toon to wite Las Palmas de Gran Canaria hitande wotere ko Julen Lopetegui woni toon. Julen Lopetegui noon kam ne ɓayyinno démission muɗum ta ko en paami kay Julen Lopetegui wonino ɗo C21 e mo leydi Espagne so21 mo leydi Espagne ko immi ɗon ko yaɓanino toon to kippumo o Porto immi toon to o Porto ko wonino sélectionneur espagnol de football en paami kay ko kam ɗo wanno La Roca ha ɓe jeeyi toon to leydi Russie en paami kay ko toon tigui Julen Lopetegui woppi o sélection espagnol ɗum hawruno noon ko balɗe 12 lewru jeegaɓuru hitande 2018 heddino tan ko balɗe ɗiɗi ɗon e couperi ndi winderi ndi udit toon to leydi Russie ko ɗon tigui Real Madrid e ɓayyini coggu muɗum hakkude mum e Julen Lopetegui ko ɗon tigui Julen Lopetegui e woppi toon sélection espagnol ha laaɓi golle muɗum ha laaɓi yaɓani toon to Real Madrid gam signinoyde walla mbiyen sifoyde contrat muɗum hakkude muɗum e Florentino Pérez en paami kay ɓe lomtinno ɗon ko oɗo biteɗo Fernando Hierro noon en paami kam ne wonino pettomo Real Madrid. Fernando Hierro wonino e international espagnol kadi Fernando Hierro wonino ko wite directeur déportivo de RFEF woni Real Fédération Espagnole de Football. Fernando Hierro wonino he on ɗon fannu ta ko directeur déportivo en paami kay guilinde Angel Maria Villar immi toon to Real Fédération Espagnole de Football ko biteɗo Raviola ko kañum tigui woni lomtiɗo mo
en paami kay Fernando Hierro kam heɓɓitino golle o biteɗo Julen Lopetegui toon to sélection espagnol ha ɓe garti hakkude mumen toon to dawal 8e de final hakkude mumen e leydi Russie woni pays organisé ko kamen tigui jaltinno leydi Espagne ko ɗon Fernando Hierro kamne koɓe garti ko ɓayyini wonde démission muɗum wonde ɗum hawruno ko balɗe jeetati lewru mawri ko balɗe jeetati lewru jafoɗon balɗe jeetati lewru balɗe jeetati lewru maydu ndu balɗe jeetati lewru maydu ndu ɗum hawruno ko balɗe jeetati lewru maydu ndu woni lewru morso ko ɗon Fernando Hierro woppuno démission muɗum ko fati e banggue directeur déportivo ta ko Real Fédération Espagnol de Football en paami kay e ko ɓuuri teskede toon to Real Madrid ne ko o biteɗo Cristiano Ronaldo accude ɗum oɗo club mo Real Madrid Cristiano Ronaldo noon si en paami han ko ɓiɗɗo leydi Portugal pettannoɗo toon to Real Madrid Cristiano Ronaldo noon e ɓayyini démission mum e Real Madrid ko balɗe sappo lewru morso e ta ko hitande gonɗen nde o yaɓani toon to Juventus de Turin noon soodino Cristiano ko ena qime million ji temedere ta koye koppareje euro Real Madrid noon ha joni kamenne ɓe coodi yo Guy Suyer ko en gokki yeru hono oɗo biteɗo Binsouin ha ɓe coodino ɗum noon guili hitande yawtude nde kono noon ko hikka mbo fuɗɗi e suyande ɓe toon to club mo Real Madrid en paami kay ko ɓiɗɗo leydi Brésil ta ko cukayel tigui e guel ganduɗa ko garɗuguel football toon to Dongre Amérique latine onne arino toon to club mo Real Madrid hitande hikka nde kam ko toon woni o fettata nde ɗo hitande ha joni noon Real Madrid ɓe keeɓino ƴeftude gardien walla ɓe coodi gardien ta ko biteɗo Thibaut Courtois ta ko ɓiɗɗo leydi Belgique pettannoɗo toon to Chelsea en paami kay Thibaut Courtois ariɗo andi caggal kam eɗen gandi waɗino dumunna juɗɗo wonino nangowo woni gardien mo Real mo Atlético de Madrid en paami kay ko derby madrileño en paami kay Thibaut Courtois ari ko ɗon ɗo galle mo andi caggal kam eɗen gandi wonino toon to Atlético de Madrid coggu mum o noon qimama ha ujunna e capanɗe 35 million ta ko e koppareje euro sen giwi toon to Real Madrid ma en jaa toon to Barcelona noon kalten kamenne ko e transfert ji mumen Barcelona noon e oɗo kamenne ɓuuri toon teskede ko oɗo biteɗo André Iniesta woppude ballon e woppude club mo Barcelona en paami kay waɗani Barcelona dillere mawde nde capitaine mumen ɓayyini démission muɗum ko jaltowo toon to football club Barcelona en paami kay ɗum wonno ko balɗe joyi ko balɗe joyi e ta ko balɗe joyi lewru morso ɗum he hitande ujunnaje 2017 en paami kay Iniesta waɗi duuɓi 22 toon to football club Barcelona Iniesta noon waɗi toon duuɓi 22 kadi wonino capitaine équipe Barcelona kadi Iniesta wonino international espagnol kono noon jojo Iniesta yaɓani ko toon to kippuji ɗi gendi Japon ha joni noon ko toon to leydi Espagne e toon to Barcelona keddotoɗen ta ko e suyeraji ɗi ɓe coodi balɗe sappo lewru morso ɓe conno oɗo biteɗo Arthur ta ko 31 million ta ko e jafoɗo balɗe 31 million ko ɗum ɓe coodi o biteɗo Arthur e oɗo ta ko toon to wiyete Gremio Porto Alegre ko toon ɓe guitti ɗum en paami kay Arthur ɓayi e signini contrat muɗum ko duuɓi jeego ɗum hawrata ko ha juin 2024 ko ɗum tigui woni ko Arthur clausula Arthur noon hawrata ko 4 million ko ɗum tigui woni kala jiɗɗo ittude ɗon Arthur ko ɗum wawi wadde ha itta ɗum ɗon ha joni noon koye on fannu keddotoɗen Malcon ko pettowo mo gendi e ɓiɗɗo leydi Brésil wonno Arthur ni Malcon suyanno ko toon to Girondins Bordeaux toon to leydi France en paami kay ko toon to Ligue 1 e balɗe jafoɗon balɗe 24 lewru morso ko ɗon tigui Barcelona soodi o biteɗo Malcon hawri ko 41 million koppareje euro ko ɗum woni ko ɓe coodi o biteɗo Malcon ɗum hawrata noon ko duuɓi joyi ɓe ciññini contrat muɗum ɗum hawra ha juin 2000 woni ha corse hitande ujunnaje 2023 en paami kay kamne ko ɓe mbita clausula woni clausula muɗum ko million ji 400 balɗe 12 lewru morso hitande gonɗen nde ko ɗon Barcelona soodi oɗo biteɗo Lenglet ta ko toon toon FC Sevilla ɓe guitti ɗum en paami kay ko championnat leydi Espagnol woni La Liga
ɗum noon coggu muɗum hawri ko 35 piccal 9 million de euro ko ɗum woni ko ɓe guitti ɗum toon on lengle noon ko ɓiɗɗo central mo ɓiɗɗo leydi France en paami kay kamne kamne kay signini ko e duuɓi joyi toon to football club Barcelona kamne kalawsula mum hawrata ko million ji 300 ko ɗum tigui woni ko wawi ittude ɗon o biteɗo Lenglet en paami kay kamne ko ha balɗe ko ha lewru corse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati ko ɗum tigui woni ko signodiri e football club Barcelona ko ɗum yawti ko noon Barcelona e addino oɗo biide balɗe 6 juko ɓe gaddi oɗo biteɗo Arturo Vidal ɓiɗɗo leydi Chile cuyannoɗo toon to Bayern de Munich en paami kay ko toon to Bundesliga en paami noon Barcelona soodi Arturo Vidal ko million ji nogas ta koye copreje euro ɓe ciññini noon walla ɓe ciifodiri he muɗum ko duuɓi tati o wonta ɗon ha hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho en paami kay ɗum ɗon ko fartange wonande o biteɗo Arturo Vidal Barcelona noon heeɓi tigui o sodde oɗo biteɗo Moussa Wague ɓiɗɗo leydi Sénégal ɓe ciññodiri e muɗum walla ɓe ciifodiri e muɗum ta ko duuɓi 9 Moussa Wague noon ko cukayel ta ko jaranguel e duuɓi 19 ta ko teskangel ɓurguel garɗude football e banggue ɓiɓɓe Afrique naaɓe toon to kawguel windereyankoyel bannuguel toon to leydi Russie kono noon ena qima kay oɗo biteɗo Moussa Wague oɗo saaha ena haqqillaji fo nanggui ko toon to wiyete Barcelona be ko toon ɓe ɗamini wadde ɗum oɗo saaha caggal kam eɗen gandi rendi he muɗum poste ko biteɗo Nelson Semedo ha joni ema en kaale ɓeɗo immiɓe Barcelona jaɓani club aji goɗɗi no mbiɗen ni André Iniesta immima Barcelona yaɓani ko toon to Vissel Kobe toon to leydi Japon o Gérard Deulofeu immima toon to Barcelona yaɓani toon to Watford Angleterre en paami ko Premier League ta yaari ko million ji 13 o biteɗo Paulinho yeehi toon to Gawsu en paami kay ko toon to mbo iwito ko toon rutti ta yaari toon ko million ji 50 Luka Digne toon to Everton ko kañum yeehi ko toon yeehi yaari noon ko million ji nogas piccal 2 million en paami kay oɗo biteɗo Yeri Mina kamne ko toon to Everton yeehi million ji 30 piccal 3 million en paami kay oɗo biteɗo André Gomes ne luɓirama toon to leydi toon to Everton ta ko million ji 2 piccal 3 million de euro ko ɗum woni ko André Gomes yaari toon en paami kay ɓeɗo tato foof jaɓani ko toon to leydi toon to hono wiyete toon to Everton Premier League mo leydi Angleterre sen kaaliyan noon Barcelona oɗo saaha e 127 million temedere e nogas jeeɗiɗi piccal 9 million ko ɗum tigui woni ko ɓe jaltini gam sodde suyeraji en paami kay ɗum ɗon wona kalis seeɗa ha joni noon keddatoɗen koye on fannu ɓeɗo witeɓe Barcelona ñalawma dewobir hawrata ko balɗe 12 lewru ndu gonɗen ndu lewru juko ndu gonɗen ndu ko on ñalawma tigui Barcelona jogori fettude ɗum ko wiyete Super Copa de Espagne en paami kay Super Copa de Espagne ko hakkude football club Barcelona e FC Séville ko kamen tigui jogori hiwodirde toon to Tanger mo leydi Maroc hikka noon e waylo waɗi hen caggal heɗen gandi Super Coupe de Espagne feera yaltude leydi Espagne te hewno wadde ko dawal jahal e duttal kono noon nde ɗo hitande waylo waɗi hen caggal kam ɓe jalti leydi ndi ɓe cuyata ko toon to dunde Afrique walla mbiyen toon to dongre Afrique ha tengti toon to wiyete Tanger leydi Maroc en paami kadi ko lawol gotol Super Coupe de Espagne suyete en paamci en ciftori han noon Super Coupe de Espagne ko Barcelona he ɓe witeɓe Sevilla ko kamen jogori hawru en paami ko Barça namno kawgel ngel e juuɗe Sevilla ta ko toon to dingiral biyetegal Metropolitano en paami ko Barça woni champion de ligue kamumen goni champion de coupe de roi mo leydi Espagne kadi ɓuuri toon teskede ko ɗum ko wiyete arbitrage vidéo ta ko ɓe witeɓe ɗum ko wiyete VAR ma ɓe puɗɗo ma championnal ji Espagne ma leydi Espagne fuɗɗo gollir ko wiyete arbitrage vidéo ta ko dawal gadanal ko ɗo wiyete Super Coupe de leydi Espagne ko kañumen tigui jogori adade hakkude Barça e Séville ko kamen tigui jogori adade e hutorade ta ko wiyete arbitrage vidéo so en giwi e on fannuma en jaɓan toon en balɗe 15 lewru ndu gonɗen ndu ta ko hakkude derby Atlético de Madrid e Real Madrid kamen ne ma ɓe cuuyi ko wiyete Super Coupe de Euro
en paami kay super coupe de euro ko hakkunde derbi madiri leño ko ɗon tigui woni ko watta ma ha joni ko e fannuji ma en jaaha e doggol walla cuɓagol FIFA e ta ko suerji ɓurɗi garɗude ko fati e banggue ligue des champion e europa league hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi e sappo e jeetati ko to gardien e nangoɓe to ko ɓo biteɗo Keylor Navas pettomo Real Madrid ko kañum tigui wondude José Buffon toon to Juventus e Alisson toon to Roma ko kamen cuɓa gardien ji ɓurɗi moƴƴude he oɗo session toon to défense ko Sergio Ramos to Real Madrid wondude Rafa Varane e Marcelo en paami kay ko Madrid ɓuuri ɓaftude toon to défense to milieu terrain toon ko biteɗo Modric wondude e Modric ko toon to Real Madrid, De Bruyne ko toon to Manchester City e Toni Kroos ko toon to Real Madrid. En paami kay Real Madrid heeɓi toon ne ɗiɗo to attaque to ko ɓe o biteɗo Lionel Messi wondude e Cristiano Ronaldo e Mohamed Salah toon to Liverpool. En paami kay ko ha joni ko Real Madrid tigi heeɓi toon polgu caggal eɗen gandi kam to attaque toon ɓe keeɓi toon goto ha joni koye on fannu keddotoɗen eɗen paami kay oɗo biteɗo Sadio Mané e namnal noon ko namnal noon ko onon jaboto ko hoɗum haaɗi FIFA e suɓade Sadio Mané caggal eɗen gandi Sadio Mané e fetti potite ɗe fetti e ligue des champion ɗe foof noon heeɓi loggude hen loggi en paami noon ha joni yehino ha toon to final heeɓi loggude loggol gotol ko haaɗi FIFA suɓade Sadio Mané e fettoɓe sappo ɓurɓe garɗude ɗum noon ko namnal ko onon jaboto ɗum ha joni ko Europa League keddotoɗen ko Griezmann e Diego Godin ko kamen fettoɓe Atlético Madrid wondude e Dimitri Payet toon to Lyon ko kamen tigui cuuɓa fettoɓe ɓurɓe garɗude ballon e toon to Europa League ha joni noon ha joni ko toon ma en dutto toon to Atlético de Madrid kamenne teskama hikka transfert ji baɗɗi toon ɗi ko o biteɗo Fernando Torres woppi toon to Atlético Madrid yaɓande toon to leydi Japon ɗum waɗi noon kamenne tigui ko ɗum waɗaniɓe beelemma mawɗo caggal eɗen gandi Fernando Torres kamne ko kañumne ko e suyer garɗuɗo he wonande e ley Atlético de Madrid toon to Valencia paaɗen ko teska toon ko biteɗo nani woppude club mo Valencia toon to Bilbao paaɗen koɗo oɗo biteɗo Kepa ta ko suyer woni gardien mo Athletic Club de Bilbao kamne ko kañum tigui woppi toon to Bilbao yaɓande toon to Chelsea en paami kay ko joueur gardien ɓurɗo sodede kalis kewɗo caggal kay ko million ji capanɗe jeetati koye koppreje euro ko ɗum woni ko ɓe coodi Chelsea ittiri ɗum ɗon ɗo Atlético de Bilbao. bandiraɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ko ɗum woni ko tonganano ɗon kabaruji coftal ɓalli e ɗemgal Pular kettuki malaki jaam yo jaam gueno hiranen